tayre adande lefol men 11 ɓiwol taro deftere gonnomi ko walata nde boy Alassane Haruna e fulo ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e koho men ɓurnaɗo Muhammadou yo jam e kisal gone mum. E hello 82 deftere nde kanko gonnoɗo beese e kunu gendire Mauritanie daɗɗo e kaso walata boy Alassane Haruna en setto. Tuddundu walata janje wotere ngam haajande wotere. Nyande 9 lewru décembre woni bawte hitande 1997 hedde sanga 11 ɓiijo pawɗo hojomaji 30 jamma koninke goto udditi damal cuurel amen o wimi yomi yaltu nde mbimi mboɗo yalta o wimi yomi ƴettu kakam fof ƴettumi kakonam ndewmi e makko hay hunde o wiyanimi o addimi ha e woturu e cuuɗi neɗɗo goto ɗi o uddimi hen ɓoytani nanmi dille kewɗe ko dumbaɓe jaltinte ngam rendinede ɗo nokkol gotel ko adi ene geggine ko ɓoyani mum koninke o kadi arti o udditimi mbiɗe siftara mi haalanino on no waye amen elle o weltanoki hen ɓaari omo andi ɓoyata min jaha o way kono jiɗɗo kankone yoftade o hollami jeygol kon cuuran neɗɗo goton ko dumbaɓe 35 kala ndendinaɗo gotel yeeso biroji tuddunde nde geƴƴelle ene mbaɗa e juuɗe maɓɓe goto fof ene wondi e kakon mum wonɗo coktirgal geƴƴelle jaktowal ngal ne suuɗi e majje caggal nde ɓe limi min jolna e werla mawɗo saha o ene yaara e waktu gooɓo jamma lappol amen yalti tuddunde jirayde lappol ngol tindi wuro nden werla o ari ha tolni nokku caktirɗo hono centre émetteur hakkunde wuro Nouakchott e tuddundu Jirayda ɗon tan o seli o diwti nokku caktirɗo o fodde diraji 200 o darti e nder dunel he ni woni min jippina ene niɓɓiɗi kono tan min mbawi teskade e nokku he werla mawɗo mo edda remorque ene hura bas tayre gardeɓe ene taarimo ni woni min mbaɗa lasal gardeɓe ɓe kolkisimin boyetaji almette e briqueji tetta ni woni min tawtora ɗo ko dokkodiral jamiroje ko
koninkoɓe tuddunde jireyta enen mbatta min e kalifandi gardeɓe joktotoɓe hankadi fiyake amen. ardino gueɗe ɗe to banggue gardeɓe to ko lieutenant mo inde mum fuɗɗori alkulal da mo gandumi no feewi, kono nden tan o yimi o wayno meeɗa andude min. ɗum ɗon noon hawanimi sabu ko adimo lieutenant mo inde mum fuɗɗori alkulal wa ko noon kadi wannomi. ene hawni ɗo jiyata yimɓe ene dogma gite mumen, ene doga gite ma majjikino ma elle on meeɗa fottude, ma elle on meeɗa andodirde, sabu tan gonka ka waylima, sabu an ka cokaɗo kamɓe koɓe renoɓe ma, ɓe cikka hankadi alay sago ɓe momta kala ko jokkodirno on ko ɓenni. elle mennode andudema ko hunde harmude, ko hunde bonande. ɓe mbaya hankadi no araɓe ɗon e ɗon ñaw jejji, ɓe jejjitma, ɓe palkisoma e le saboto ndu suuɗu soɗodu hersinindu ndu ɓe yimɓe kollata dumbaɓe ɓe ganduno ko kulol sikkede yebare walla wondude e dumbaɓe, walla ni tawa ko hulde furede. nden tottodiral jamiroje ɗe joofi dumbaɓe ɓe kolkisa, gardeɓe ɓe gudditi damal caggal werla mawɗo mo edda romorque goto goto min joli hen. ko nden tan min teski wonnoɓe e nder werla mawɗo dumbaɗo o ɓe mbawano heptinede sabbu niɓɓere. ɓeɗo kam holi kamɓe? ene wawi tawa ko dumbaɓe, kono ɓooyani ɗum laaɓa min e nder niɓɓere he ɓe calmini min, ɓe kaldi e amen ko e pular. ɗon e ɗon min keɓtini ko terɗe fedde flam. gila ɓe nanga e lewru septembre hono silto hitande 1996 ɓe dumbano koto kaso civil mo Nouakchott ɗo hay goto wawa yillade. kono nde ñawore ɓaleɓe wannoɓe eɓɓo folloɓe uddita, laamu ngu udditi deme kasoɗe ha jaaji ngam majjinde yimɓe, rungtinde hakkillaji yimɓe ɓe ñawore nde. laamu ngu ine anduno ma baabiraɓe, yummiraɓe e sukaɓe e suddiɓe e miñiraɓe e mawniraɓe dogantoon ummorade e nder saare Nouakchott nde e nder dendagal jokli Fuuta, sabu yewnude e yidde memde ɓuucade yimɓe ɓe horsini nangiraɓe fenade koyna ɓuura hitande joni. e ɗe balɗe ɓaleɓe ngari to kaso civil to e keewal, ko noon kadi hakkillaji mabɓe fof gori e jreyda ɗo ñawore winoɓe ene mbaɗa folloɓe waɗannoɗo. beele laamu ngu wiyano rewrude e haala killowo kuftidinɗo o ko kamɓe eɓɓunoɓe folloɓe, ko kamɓe goni catal kono fulam. to on banggue mata wona woɗɗinde miijo walla durnude miijo, hayso laawol gotol ngam waddude ɓe kamɓe fof e sasa goto, kamɓe terɗe flamɓe e kamɓe eɓɓunoɓe wadde folloɓe. ni woni kamɓe fof e ɓen ɗo jowodiri no liɗɗi e nder potuji ni,
e nder werla o hono nogas e jeeɗiɗo terɗe fedde flamɗe e 35 eɓɓunoɓe folloɓe. ni woni werla o ummi nokku caktirɗo radio o ñande 9 lewru décembre woni bawte hitande 1997 hedde waktu 3 jamma tayre garde gendi e gardogol cukkol yetna yakubu ina huufimo. aɗa wawi andude laawol werla o rewi ɗo ngol e rewrude e gudde baso. werla o rewi yeeso boowal fuku koyngel gandiraɗo stade olympique o ngabbiti faade ambassade mo farayse rewrude e goudron jokkodirɗo stade o e laamorgo ngo o tindi legal bmd hono laawol naser nden tan o tollima polyclinique o ƴetti laawol dewgol yeeso yiilorde garde gendi hono état major de la garde faade laawol yakare. gila nden amin gandi nokkuji tati ɗomin mbawi tindinede. nokku gadana o ko diwan dane maayo won diwanuji mo Aleg walla mo Kayhaydi walla mo Selibabi. oɗo nokku sabu mum ɓurde hewde ɓaleɓe wawano wonde janje nde. nokku ɗimmo o ko diwan hoduji ɗiɗi ɗo. nokku tataɓo o ko diwan Tagante bawnoɗo tindede tuggi e lega. kono musidɓe amen civil ɓe gittimin kumpa law nde kalani min wonde tinda tigirigui ko walata. eɓe ganduno rewrude arannoɓe juuradeɓe ɓe tinirnoɓe ɗum kolce bamɗi ummorade e juɓɓude laamu ngu wonde koɓe egginteɓe ñande 6 faade tuddude walata. kamɓe e winoɓe ene mbaɗa folloɓe ñande jamma 6 jofi 9 lewru bawte hitande 1997. ko musidɓe amen civil en ɓe kadi tengtinani min wargo musidɓe amen tatoɓe e wendoga ñande 6 lewru bawte hitande 1997. gila dame kaso mabɓe guddita eɓe jogui hakke tarde woni jangude jayɗe bindaɗe e heɗade radio. ni woni ɓe tini law wargo musidɓe amen ɓe ñande mbarande rewrude e haalirde RFI woni radio France international tawo caggal ɗum rewrude e galleji mumen. ko nden tan min paami nde hakkillaji amen garti eko kewno e ɗi sahaji goƴa ko kewno eko haala e o ñalawma 6 bawte hitande 1997 to Jireyda. min ciftori mandinoji sentinelle biyeteɗo Ahmed denannoɗo cuurel amen e on ñalawma mandinnomin. ni woni subaka 6 lewru bawte hitande 1997 tawi damal cuurel amen ina udditi Ahmed ɗo wonnoɗo hucciti e amen ina korsodira korsita juuɗe mum. min goni e weynude juuɗe amin namdomo holko woni o refti ɗum kadi laabi 3. nde wanno omo ɓalli poste denirɗo o wawano faccirde ko yiɗi haalde ko ha ɓura ɗon. hande mandinago makko ngo ina helɗani min no feewi.
o yinno kanko o Ahmed mo min gandi korsa mum e amen ko wiide min gasi wonande musidɓe amen. hay haame e on saha min jiyatano hay hunde so wona o ɗamawu kangaɗo mo ala ko firti wonde ma hoorejo leydi o yaafo musidɓe amen ɓe. ko ɗum tagi min mbawani famde mandinago makko ngo e famde sunu peeñƴo e yeeso makko he ala ko haali jokkodirde ɗum e wargo musidɓe amen ɓe. nde caafe gadane puɗal nangue juli bas werla amen o jayni nder mum tawi min goɗɗi hakkude butel mite elek. joni ko ñalawma wonɓe e werla amen o fof ene mbawi yindirde gaga terɗe flam nogas e jeeɗiɗo ɓe e 35 koninkoɓe dumbaɓe ɓe wadde 15 dumbiraɓe bonandeji gadoraɗi ina ɗannodi e amen. ko ɓuri hewde mabɓe ko safalɓe. min paami gonangal mabɓe hakkunde amen ko anje hoto kaso wolata waade no kaso balanaɗo ɓaleɓe tan. ni woni calminali puɗɗi caggal ɗum ko gittodiral kumpa ko faati e gonka moni kala. hewɓe amen noon gandodirano ngol woni goo ko ina jindira to banggue civil en ɓe eɗen tesko inde ɗe lollede mumen jalti keeri leydi ndi ha arti noon e ten Youssouf Gueye bindowo jiggo tafsiru mennoɗo wonde jagorgal kan Saydou dartiyanke wittiyanke Sar Ibrahima jayndiyanke yimyanke. kono wonande yoga e koninkoɓe ɓe ɗe inde ɓuri wowede e jeese dondiɗe ɗumen ɗe. gaga ba Mamadou Sidi karallottoɗo ko fati e cellal sehil ɓoyɗo e ba Mamadou Bokara professeur ɓalliwal Sar Ibrahima mi andano civil en heddiɓe ɓe fof. min kutori coktirgal amen jaala muula ngam ittande musidɓe amen civil en ɓe monotaji mumen. ɓe belti hen no feewi. min belti e yiide emin mbawi softude ɗi. ni woni werla amen o dogi kilométre uji kewɗi caggal elega seli lawol yakare. min corki hakkude leɗɗe seeɗa o darti saha o ina yara e hedde waktu 13. min jippina min dañi hoybude e yarde ñamde noon ala hen mukko. hojomaji 10 caggal ɗum min batti e lawol. min jetti Ayoune Ela Trousse hedde takkusan less. de min jalti wuro ngo feede nema min darti lestule ceenal woni fartange hokkude moni kala e amen pot sardingue e taƴel mburu. ari ardi ko ɗum woni bottari e hirande lahal amen bajjal ñande hen. o ration wonande ñalawma o no woruno hay soko seeɗa kam ko kañum woni ñamdu amen ɓurdu welde e moƴƴude e dendagal ñamele min dokka e lebbi kewɗi ɗimin mbaɗi e kaso walata ɗi fof. ñande 9 lewru bawte hitande 1997
min jetti natirde nema hedde futuro mbiyan tolno kanda hedde kiloji seeɗa ina cendi ɗum e wuro ngo ko ɓurno tidde e bolol ngol taccama hankadi heddi hakkunde amen eɗo fayaɗo ko kilométre uji 120 taccude ɗi noon wona hunde newinde e nokkuji kewɗi yolnde nde ina nandi no feewi e tayre rali Paris Dakar waɗi noon ko laawol nema walata ala godron ngol moƴƴani haydara woni e jolɗe ko ceenal woni hen ko kaaƴe ko werlaji mo edda tutere tan mbawi rewde hen tawi ala tana werla mawɗo mo edda romorko momin joli o ɓuri fof wasde yaadude e laawol bangol ni ko ɗum tagi werlaji ɗiɗi mo edda ini makko fandade min e natirde nema min joli hen caggal nde goto e amen fof weeɗa mbajju tayre ɗimmere lefol men 11 ɓiwol e hello 87 deftere nde kanko gorko mo cenel halayɓe dadɗo e kaso walata boy Alassane Haruna ene setto walata tuddunde nde wuro walata sincango hedde teme dande jeeɗaɓire leelani wonti nokku pottital concuɗo paayodinɗo lappi njulagu mawɗi ina pottanno ɗon ummorade Afrique danejo fewde e leydi ɓaleɓe e wiide tarikh as-Sudan lappi gummoriɗe leyɗe ɗe fof kame anduɓe mawɓe e hohoɓe enen jiyetano ɗon ɗo walata ɗo anduɓe hewɓe jeyaɓe e leƴƴi ɗi fof lutti ɗon kadi ndeke laabti wadde walata ko nokku hakkundejo nokku jokkodiral hakkunde Afrique danejo e mo ɓaleɓe rewrude e mum o woni nokku jokkodiral hakkunde leyɗe Arab e Afrique ɓalejo mbar wona nde darnde jokkodiral hakkunde leyɗe Arab e Afrique ɓalejo nde walata darino gila teme dande jeeɗaɓire Mauritanie no didorino fonno darade kono Mauritanie ronki jabde e darade nden darnde ko duumi eno hanirta ni nde ɗon darnde wawno laatade tan ko ndende dañi ko wurnide hono diplomatie ponduɗo leyɗe Arab e Afrique ɓalejo kono tan holno on politique wawirta wonde so tawi wurni ɗum ko politique añamgurejo
walata wuro jam wuro pottital ko nokku jillodiral yimɓe fof ina ngaranno ɗon ɓe keɓa jam. walata wuro hengo funnaange worgo Mauritanie hedde 120 kilometre ina hakkunde mum e Nema. Ngo wuro ngo dartol mawngol darjunongo nden hande wuro joñingo woppango ina handuno ko ɓuri yiide inde mum ina nawde e nokku dombirɗo. daw hunde jalninde walata natirno dartol ko sabu mum wonde nokku jam laabi celi julaago e pinal leydi pottital leƴƴi fof e hitande 1997 ngo wuro nayewo siftinta windere nde ko tuddundu mum kaso mayirɗo gontuɗo maande paltor leƴƴi to bange dumbirɗo. tuddundu walata tuddundu nayere rappunde mahande e fuɗɗode jimandi colonial elle woniri ɗo tan ko jaɓɓade dumbaɓe. nde follo koni yandini hoorejo gadano leydi ndi hono Moftarul Dadda e hitande 1998 ko ɗon o soka hade makko neldede Farayse. ko ɗon kadi colonel Zeynu gonnoɗo mawɗo yilordu sandarmori ko ɗon sokano caggal follo 12 lewru bawte hitande 1994 lamminnongo colonel Taya o eggina ɗon tan ko jofde gargol amen ɗon. Barham gonnoɗo jagorgal tumaɗo jamfa e hitande 1992 kamɓe e colonel Moustapha wonino ɗon kadi. no kaso mabɓe wano bonde fof yettaki kaso ɓaleɓe wonde kaso ɗo ɓe jaggiranono jawdi ni. tuddunde walatande woni ko e tulde ine jimti e wuro ngo e saraji mum ine joñori ɗum hedde kilométre uji 2 bange funnangue. denowo o so darima ɗon e jubudu tuddundu ndu omo wawi yiide ha labta ko taari ɗon ko fof fodde kilométre uji kewɗi. tuddundu ndu natirte ko damal gotal ngal baafe 2 jamdi kuccitngal rewo. sa yawti ngal tan natata koye boowal gadanal hakkunde lase 2 kuɓeje. ko ɓuri tengtude woni e majje ko renoɓe dumbaɓe ɓe wonno e hen 2 ko dumbiraɓe bonande rendo wondunoɓe amen ɓe. ɓalal ine serndi hakkunde ngal ɗo boowal e gongal to lowlofi tuddundu ndu. so aɗa naata boowal ɗimmal ngal ndewrata ko baafal leggal. cuuɗi 2 takkodiri ina maha e boowal ɗimmal ngal suudu mawɗo kaso o e sukkuɓe mum. to bange hirnange tuddunde nde ko nokkure mawnde ndu potorɗu darindu ina ɗon
ina beeƴondiri e lasi ɗiɗi cuuɗi gonɗi e boowal gadanal ngal kam e ɓalal ceernugal boowe ɗiɗi ɗe ko ɗon min jowondira. gardeɓe ɓe ina jiya damal bajjal ngal baafe ɗiɗi guddittongal e boowal gadanal ngal. denowo jogitiiɗo ina dari ɗon e kala saha. min nanna ɗon ko e nder niɓɓere nden min naati e hoɗorde amen hesere nde tan min ɗaani Allah e losre ɗanngal. wendooga ñalawma ñande 10 lewru bawte hitaande 1997 ko jiggo tafsiru findiniri min noddaangu mum juulal subaka. jiggo tafsiru dewɗo etten Yusuf Gueye to bange duuɓi julni min dendaangal waktuuji. duuɓi makko e gandal makko luggal qur'ana gaddanimo wonde almami amen. o humni nden darnde e fannuji mum kala wondude e softede e gandal ha nde o yani. sukkunomo kadi lomtimo caggal ɗum ko Diallo Aboubacry. ni woni min mbaali jamma amen gadano e nder tuddune nde. subaka mum min jiyani kaccitaari. min kaljuno ko e pewnugol nokkuji amen goto fof ina ƴeewa nokkuji ɗi ina manto nokkuji heddiɓe ɓe. nokkure nde ko caali tan wonno. jaajendi mayri ko diraji 4, juutendi ndi ko hakkunde diraji 30 e 40. ko ɗon werlaji konu gonnongu ɗon ngu cabbintuno caggal kitale dewɗe e wolde sahara. ngam sohlaji dumbugol caaliki watta nokkure dumbirgol nde bilira ko senge julɗo peeciɗo e nokkuji kewɗi. ɓale ɗe ko jaajƴe baɗɗe gaaci ndiyam toɓo dewranno ɗam bildi naata e nder nokkure nde. leydi ndi tiɗɗaka koyɗe ko ina ɓura 70 neɗɗo ene nduwina pundi leydi kuurinondi e nder nokkure guddinondi tan bang yo bang ha udda fofandu amen. ɗum ɗon lepti no feewi wondunoɓe rafiji becce ɓe. ala ɗo hendu rewnanno so wona e guddon 3 won. ɗiɗ poti won kon 40 centimétre juutendi gon kon bangeji njuundi nokkere nde. tarodde ene takki e suɓɓundi worgo nokkure nde. ngam yaade toon ma tacca boleru. hono non nokkure mawnde ndeni tarodde ndene ko burñitinde. jamalaji ina cañi e bildi he geese mumen ha heewi. bilwili ene koɗi hen. kala cuusɗo naatde toon jamma borama so renaki ɗe piiramo bibje majji kelle e hakkille. pallantewon ɗiɗon tokoson juutkon ina taƴa e ɓalal funnange nokkure nde kelgal e boowal tuddune nde
gon kon hedde 4 cm dow leydi. Sutura ka jonde mum Mara Simon ina hakkunde makkon jokkodiri to gawol daltinirgol ɓakkeri ndi faade boowal tuddunde nde. Yaquba hono cukko liyetna gardinoɗo renoɓe ardunoɓe amen ɓe rutti Nouakchott nde jofni golle mum. Joni fiyakuji amen goni ko e juuɗe mawɗo kaso o hono adjudant chef Mohamed Wul Babali e gardeɓe mum. Kamɓe 3 renoɓe min ɓe ina e maɓɓe huufoɓe ɓe goto e maɓɓe fof ina jogiti fetel mo edda Kalashnikov. E saha nde ɓe kufata nokku o minenne e nder nokkure amen nde goto fof suɓi nokku e keediɗo. Ɓe gandodirano ɓe goni e andodirde heddi ko wowtude caɗele kasoɗe heblanade caɗele tengtude kaso kuccanade ɗe to banggue hakkille. Woni yeeso amen ko golle bawnade sokoragal mawnikirade ɓurtude won hen renoɓe basal ɓurtugal e sifaji ɗawre kala koldam gondigal mettugal bamɗi tuundi keneli bonɗi jangol e nguleki ŋakkede senare e safara ɓurka famɗude. Sikki ala ko ɗum golwole kewɗe kulɓiniɗe kono bawɗe yawtede so wondi e hakkilantagal e ƴoyre eɗe mbawi huccanede. So polgu heɓakane eɗe mbawi wurdede tawa ɗe bonnani ko heewi. Kono tan holko neɗɗo wawi e heege? Hay hunde. So nde heɓidima neɗɗo nde wona e yardude ɗum seese feere ala seeɗa nde faani neɗɗo ko e mayde. Ko heege noon jogori ɓurde fof wonde saɗede amen ɓurde hulɓinade ɓurde heewde tana e gurdam amen e kaso he. Goto e amen fof ene wawno seftude e geƴƴelle mum nde wela sabu minen fof amin mbawno fewnude coktirde majje. Ɗum ɗon noon ko ma teela an tan goto e lelde ma cuuroɗa e gite renoɓe ɓe. Ñalawma amen gadana o min gaddana bottari ko waktu 10 subaka. Ne gasa tawa waɗi ndi addede law ko ngam lomtade kaccitari ndi min keɓano ndi. Kono sa ƴewri basgol moƴƴude e famɗede ñamdu ndu a andat wona ɗum wonno anniya renoɓe min ɓe. Min gaddanandu koye palatuji koninkoɓe pecciɗi te bottari ndi ko ñiiri maaro fat, ko maaro e ndiyam tan ndendina ɗon, maaro fuunko ko ala nebam, ala lamɗam, ala tew, ala safo safani uurani. Ñamdu defrandu ni ɓadinirani ala fof ɗo anda e leydi ndi. Du ñamdu wawanno ñamade tan ko so ina yaadi e sos tew walla liɗɗi tawa defa ko bangi mum.
ñiiri maaro e sos njaadata nde wona lahal ñaamdu timmungal, wona maaro e sos walla maafe e fawaade no defra. So wayi noon ñiiri maaro ndi wiyete ko ñankata. Ɗum noon ko ñankata woni lahal amen gadanal e nder walata. Lebbi kewɗi ko ɗum tan woni bottari amen, woni hirande amen. Ko ɗum addani ñankata jeede e kelmendi ndi min ɓuri wawde huutorade e nder kasohe. So min ñaama waɗete ko njoyo ha jeegoma e lahal, ɓaadi min dañani ko ɓuri ɗum, hay sinno welani alay sago min ñaama ñankata amen. Min ñaami ɗum e lebbi gadani ɗi, kono nde yano ha ɓooyi ñankata ka nattu ñamade, sabu defrete ko maaro funko ɓadine midi e jamma. Sa nokki longere aɗa faani hunuko ma cukka kine Allah e makko lubde. So aɗa moɗa kadi ko ma porsa. E balɗe gadane ɗe min ñamanno tawi min coɗaki juuɗe amen. Waɗi noon ko hay yarde ko caɗele, ko dihal seeɗa min dokkete. Mo dañani ko yari miijotako ko soɗori juuɗe mum. Ɗum ɗon ko dañje min miijaki ɗum ni. Wone amen so ummima e lahal poppata juuɗe mum ko e hoore no almuɓe baydaji mbaɗanno ni. Walɓe ɓe poppa e comci ɓorniɗi. Ɗum ko hade majji wontude caapoti sabu ɓooyde ɓornede e tuunde. Wonande ndiyam jareteɗam ɗam goto e dumbaɓe kala ene taƴana ñalawma kala koko yerondirta e potuji ɗiɗi goloriya ndiyam. Ko ɗo rowi tayre ɗimmere lefol men 11 ɓiwol. Taro deftere gonnomi ko walata nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba. Salli ala Muhammad.